ñaami desa fra jabanna tefa priya be ko besi e jalal nde wonno gonɗen koye jawali kelka mo hewani salter bila o kelka mo hewani salter bila o rewɓene gama o ɓetna tan mbotemba suɗoyɗine sarawani jam holno way jalalo bisimilla Ablaye Dado jaar Ablaye Dado bayo ta
Muhammad Egelayel jammaji men nene be tenjum Baba Gueye o debbo ne kayde yima do heewi nder leydi Sénégal kono debbo ɓuri amen toori be tenjum gente Allah walli en ñanena awa Demba Kebe Demba Lamele Samba Lamele Bukar Lamele ɗum ko pulaaɓe jim Baba Gueye wima moƴƴi ɓeɓe keewi Assane ko lambuɗe juuɗe dame salamoɗo til seeɗa e anani oɗo séréer aɗa andi séréer erere ngerer jiida séréer Allah ya ganga tik tagum refo erer refo ngerer séréer ref o wi sabra kali ndagaɗo min ne komi besir e ko nane nde ɗum en kaali yaama mo ganduɗa kawe teddi jeewo teddi Demba Dumabat o yi weltare ɗiɗi sa weltimono golle mbayi o mi ñaami 200 capannayi CFA beetere ndey tuuti ndey Fatou Abdoumane Bati moƴƴi daga teddi jiɓe o mi ñaami 200 capannayi CFA mina welto kono noon nder ɗum beetere maire e kadi jiɓeɗi kadi jiɓe Abdoumane Bati ko noon de e kadi sal e kadi sala bese sayin jini oɗo nete kadi sala bese e jiyama kadi sala bese moƴƴo amde yayama ganduɗa kewani elimani o wi kaggalle ko min dañalate mandi ko hawri ɗo kala ko bandirawo ɗon ɗo ari minen jogii weltare minen jogii weytare ñalade ko ñalade teddugal o wi teddide ko kadi kala mo ganduɗa hoorema Allah addima ɗo o wi mi ñaami indema 300 francs teɓaɗe jeegom o wi Amanu Ndangatato esi ama Musa mo Amanu Ndangatato o gorgo jinde tagi nyere kebe te bulu wel ngam manara jallo wuri ay jekki mo do mi wal wer fay jagar
gasna way ko ga sana e so tam budi na bu ragal del to gannaaw Moussa man nga dato o mi nyami 1000 francs kay do tebri se ba mi welto o yi kabila wuri mi be jaban jekke o yi betti dem ngana kay betti jobdi alaji Diallo wuri o yi jobdi alaji Diallo wuri on gogo ni tawi to e bulum timbe birkilam o yi ko do dirama Peterama Muyero wuri Weti dem granda kawete samba yero wuri bebi sawtero wuri e samba yero wuri non ko kam jawdi mo Alaji Diallo wuri Moussa man daga tado oy wedi ne man bir ko kay do tabi saba bi ala e ko la re ko kam jawdi mo e kam Moussa man daga tado oy wedi dem granda oy wedi ne ke mo mo wedi tego jeyna ba ñaata oy jeko mu en majjo mo ngana dara may kay wedi ndey sebe ñari gi wedi mu ngala ma Diallo wuri e ko la ne du e mo ngana dara may kay wedi ma kala bel o jeko ko to yetta jamani men ñari gi wedi ngati o buri amen
wano mbayno ko min sara marasta la ilaha illallah hakkude men Aliou Seni Aliou Bamo mi wani ma no diwto tafu ha walaji Ahmed Allah holli ma ganda ke Abdoulaye Bamon Penda Ibrahima Mamadou Mati worbe kamanaɓe golnoɓe golle baɗe bare wonno ko sara marasta e ko nana ndedu 1000 francs kay do teɗi sefara ñaamo yarata 1000 francs kay do teɗi sefa min mi tari wona ma dawrama kay wette kon mara jabel wonde ari jabel min mi bilal dobre be o sangare o debbo digi sangue en diren koy mi ñami sonde ko ko teɗi sefa mawɗo majjo malaɗo ganda jurum neejo mawɗo mo wuwata ndiyam gurɗam hukkay koye tugaɓe mo ojo taw wanno moftude ngam e so kaw men ko babo men ko jinnaɗo men ko kalifa men ko kalifa biyeteɗo Aliou Sira arɗo yayo sawdatu Aliou Sira arɗo babo sawdatu Aliou Sira babo Mamadou Ba Aliou Sira oɗo ɓuuri emen ñanege wette likem Diallo ruwel ngam ganduɗa kewete biddi ngama demma guelaɗe demmaji men ñanege wette likem heccangi wonɗo mo ganduɗa kewete gala Penda Ndiaye ine gala Mamadou Diouma wonnaɓe toye likewel no mama cabi mama demma guelaji e kam Aliou Sira babo Mamadou Aliou Sira sawdatu Aliou Sira o mi ñami 5 sabra temde sefa kono asan ko watte ko na wel yimɓe kono noon on jarama Allah jarama ɓe mawɓe ɗumne kamen ɓe kebɗo saabu ñalawmama jogui ta jala kala ɓe jiɗa tagi koye ta wona fulwelani walla waɗaka kono ko tawa tagi on jarama yo Allah fewnanen on jarama Allah jarama yo Allah fewnanen